jaaro hande Saydou de ko Allah waddi min ko Saydou de wawi darade hakkunde minen yadannoɓe fof goto e amen fof setto e makko so setti men makko cikka ko kañum tan o heerori minen wondatnoɓe ko Saydou Guedde Sy Samba Lobbudu Ba Malik Pati Sow Mamoudou Soma Dia Daouda Hamadi Cham Oumar Hamadi Ali Banna Demma Dia Ama Diarra Ndiaye bawɗo cehilagal yehi celluɗo yiddiri yehi celluɗo fimde yehi mbo ala duko ala haal ala jeddodiral kala ko kalɗa Saydou yon makko gonga wala Saydou nero mawkati dune wasa ko yo welo on tan yibbe Chérif Sy Abdourahim de gaddo kay Moussa ya wunde ay bija ya kodda ten dungel samay samare nan kodda itina ba gëna mo dem de wura nan kodda ay fofo bi ko yo welo ya harno demba wala ni habere mawkati jamne be ay wami baga bo leydi bongo nga Chérif Abdourahim Rewo ko dokkuɗa Chérif Abdourahim Rewo kala ƴeew yiidi e Chérif Abdourahim ma sa wadalla ami ha babal jo ami ha ay ina takima sal abdou tabal ina takima don samba jano jana gamo hollude Chérif Abdourahim kam woni number 1 o woni Seydou Diop ko cile yo leydi hamadi ruwa oɗon gadda haala noon je oɗon gadda haala de arruta barna taala ni Amadou gorko jo mandwa sa sinji ko sa fo biya jam jam ko jappinte so mi dañi jam fecci mi nelda hen ka jaboli o bino pulo wuduru jammaji mbalminima yibbe sehlaɓe nane Haruna Demba jimi karjaru kodanenam kodda jewnima wuduru holmo takkodiri ƴeew Saydou Guedde Sy iya jamu o wandero leɗe punanode gonɗu Saydou Guedde Sy wonno ko jaadiɗo Alassane Aliou Seyni Diop o eri takko mango e nuwakini galle baba so tawi rekkodiri e makko hannde ƴeew cukalel so laaɓi juuɗe ɗon ñamta e mawɓe sabbe juuko e ramara e moldem banena Haruna koɓe mawɓe kettoto Haruna koɓe sukaɓe kettoto minan wadem manenam na waɗimi yoyre Haruna noon ko yima jamanu welto iya jamu o wande kumane sambe Haruna ko jooɗo yontaɓe ɓe jooɗo ndenda leydi ɗi Oumar Samba juude rima o bandura so noon ma wel debbo hoore fonde de doppi tari amma ba Mamadou Luku Samba Aïssa Samba binene kumba nane koy Saydou yaminar wade adama demba nenam Haruna sa naati waade naatoy ha ko ñaami Ousmane Abdoul Kébé ne toon de wallahi miijo hooti jammaji jeeñaade wallahi wakara cam demba Hamidou Boumaliye o moƴo bi binta hawa mari bande ɓende keɓe wima so leydi Hammadi Jo Moussa Boubariaji jabla Maymuna jewten doɗoma silay miijo hooram mo dilli fo noon e ko dillini ɗum de bandiraɓe hoto ɗum hawmon de onon hettotoɓe ɓe man Abdoul Kébé bonni sina wonde jam nandama dabbo ko dande wutte ko ɗum naguetaki beɗe heeɓe galne wasi hulandire ɓe tan ñagare agwaran naɗu manka ko bandam Ousmane Abdoul Kébé ballo baɗɗo galle wuuro waɗi galle ladde min mi yeyi ma duga leydi ndi Cheikh Baba be jam waɗi galle kadi yañi ɓerde mum yañi fital mum bannu fo gaɓɓe heeƴey galle Saydou Daradi Moussa Gorel be bandam albarka Allah albarka rasul kono albarka Ousmane Abdoul Kébé e Kébé
Muhammadi Fawura beñori duga leydi meɗen ndeysan Seydou Kedda Sy tala jolo